Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayaawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo mawbaare 25 jolal hitaande 2025, ɓataake men faati koye cariika renndo. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniyaa. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni ɗo henna, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. En mbiyi yo Allah ɓeydan en jam, ɓeydan en sutura, ɓeydan en ndeen kay yaajeende kala. Kala ñande talaata, eɗen keewi naayaade e yeewtere meɗen Cariika Renndo. Hade men yettaade e yeewtere men Cariika Renndo, Senegal, ko ɓuri waawde haaleede ko hakkunde hooreejo leydi ndi e hooreejo jaagorɗo leydi ndi Senegal. Kala ɗo peertuɗa gite ma e nder jaayiɗeeli ɗi, e nder tufɗe ɗe, e nder kaalirɗe ɗe, e nder gollorɗe ɗe, haaletee ko luural teskangal hakkunde maɓɓe, feeñi koye jaɓɓe maɓɓe. Ɗo hooreejo leydi Senegal ƴetti laana mum ndiwoowa, yaaɓani to Luanda, leydi Angola, ngam tawtoreede jonnde hakkunde dental Union Africaine kam e dental Union Européenne ko faati e bannge faggundu e ndeen kay kisal leyɗeele ɗe. Koye ngaan saanga o ƴetti laana makko ka hinnde privé, o yaaɓani Abu Dhabi, taw kadi koye njillu ngu saaktaaka, saaktanaaka ɗum ɓiɓɓe leydi ndi, holko golloyta toon e holko ƴeewoy toon. Luural gonngal koye kaalanda mbiyeteeka Pastef, heewi e maɓɓe kaalɗo ko haali ko e ko goɗɗo haali ko ne seerti, haa addi luure hakkunde maɓɓe e dental ɗoftungal Diomaye haa laami leydi ndi. Ko ɗo leydi ndi dari hannde o. To bannge leydi Mauritanie, hannde o ko jaɓɓal kesal laamu leydi ndi e dawrugol mum addi. Mbele ngal jaɓɓal kesal ma o faabaade sukaaɓe ɓe walla alaa? Kono faandaare laamu leydi Mauritanie hannde ko wallitde sukaaɓe leydi mum haa ndaña golle e nder leydi mum. Kala ko hoɓɓe ngollotonoo e leydi ndi, mbele ɓiɓɓe leydi ndi mbaawa gollaade ɗum. Ɗum jeyi sabaabu ɗi dumunnaaji kala, discours mawɗo leydi ndi kala, artata koye sukaaɓe ɓe. Mbatte hakkillaaji mon e ndema, e ngaynaaka, e awo. Mbatte hakkillaaji mon e waɗde ngaluuji mon e nder leydi mon, ngolloɗon. Haa o fodi ɗo e lewru faandu, o ƴettu 3000 suka mbele mbaawa dañde golle e nder leydi ndi ko ɓuri yaawde. Kono kadi e waɗde jonɗeeli keewɗi haa teeŋti hanki hoore jaagorɗo makko e jaagorɗe kuufɗe on fannu, mbele leydi ndi yaaccina demmuɗe mum haa joomen ngaluuji mbaawa irde ngaluuji mumen e nder leydi Mauritanie, njaltina ngaluuji ɗi mbele naftoro ɓesnguuji leydi Mauritanie. To leydi Mali, kene tolno e lebbi ɗiɗi, leydi ndi ne jogii caɗeele mawɗe ko faate bannge carburant, woni gasoil e essence e ko nanndi heen. Holɗum sabu uddere jogitiiɓe yogay boli teetti ɗumen haa ngannduɗaa ɓeen joomen camion ŋaaji citerne iwannooɓe Ndakaaru walla banngeeji goɗɗi ene koro waawde yahde nawde carburant haa yettoyo toon to Bamako. Tardini gese, tardini yangara, jeyi sababu hannde gure keewɗe ndonki anndu to ngoni, heewɓe ɗannotooɓe ndonki ɗannaade, heewɓe jogiiɓe otooji e motooji woni nokkuuji wonti welooji, haa ngannda laamu ngu ne sakka peeje, hol peeje batteeɗe haa ɓe ɓura waawde dañde, taw kadi ko ene weltina pittaali ɓesnguuji leydi Mali. Niger yaltini ken tolno e 82 camion citerne, duusi ɗum haa yetti koninkooɓe leydi Mali. Armée o kala ko ɓuri heen heewde sekki ɗum haa yetti Bamako. Kono haa hannde yonata nde tawno leydi ndi hannde no woni kiɓɓal. Ɗum jeyi sababu no hannde laamu leydi Mali peeje kala ko waɗde haa leydi ndi yalta e ɗeɗo henna caɗeele. To Guinée Bissau, eɗen nganndi ko suɓngooji mbanno toon ñande alet jewtuɗo henno, woni hecci hanki. Caggal nde birooji vote nguddi haa ɗo henna njeñcudi yaltaani, kono en coyniima won goota e lanndaaji holliti ko kañum tigi ɓaafti walla ni won hollirɓe rewaani laawol, ene waɗi sifa meerogol nguyka nder. Ko waawi wonde kala, haa ɗo ɗo ngonɗen, catal suɓngooji leydi ndi, ɗum ɗo kala, alaa heen ko yaltinta on njeñcudi ndi haydara. Ɓiɓɓe leydi ndi noon ne njappi noppi ne padi, mbele njeñcudi ndi yalta, taw kadi ko njeñcudi suɓngooji présidentiel e sarɗiyankooji baɗɗi ñande alet jawtuɗo heen toon to Guinée Bissau. To leydi Gambi, eɗen nganndi laamu leydi ndi yaltini communiqué, ɓe kolliti o lunndiyanke, dawriyanke, gonɗo e Paul Biya, caggal mum yalti e Paul Biya, tafi lannda mum, jeyaa e suɓngooji bannooɗi 12 lewru octobre maayndu ndu, haa ngannduɗaa ari daawal ɗimmal, hollitini ko kañum gañi gaagaa Paul Biya, waɗi pooɗe-ndure, seppooji mbaɗi haa waɗi maayɓe, waɗi barmuɓe, waɗi nanngaaɓe. Laamu ngu noon joofiimo peɗeeli, ko kanko jeyi sabaabu, ko ndeen o dogi, o fayi Yoola, Yoola tawetee ko e Nigeria e leydi Adamowa. Caggal mum noon, o ƴetti laana ndiwoowa, o yaaɓani leydi Gambi. Gambi noon holliti bismimaama mo ngam yurmeede mo e ndeen kay kisal makko. Hannde o, omo tawee to leydi Gambi, kanko woni Issa Tahirma Bakary. To Guinée Conakry, hannde o woni koye waɗde jaɓɓal faade suɓngooji. Gila 2021, le 5 septembre 2021, gila ndeen, Général Mamadi Doumbouya dergiti laamu Alpha Condé. O woni koye transition militaire biinooɗo jotto tan ko lebbi 18, watti duuɓi 3, haa naati hannde ni e duuɓi mum nayi joyi. Ko jooni ɓe pewji yahde suɓngooji. E nder ɗi suɓngooji ɗi wiino o jeyetaake heen, o felliti jeyeede heen. Nde o felliti jeyeede nde, o riiwi lanndaaji tati ɓurɗi maantinaade e nder leydi ndi. Woni lannda Cellou Dalein Diallo, e lannda Alpha Condé, e lannda Sidya Touré, ɗi ɓurno maantinaade, ɗi ndiiwa, njeyaaka heen. Ko lanndaaji jeenayi walla mbiyen jeetati, kanji jeenayi ɗi fof ɗi nganndaaka, ɗi meeɗaa yahde présidentiel, woni kanko e woɗɓe ɓe kala, ko kamɓe ɓeeɗo heen woni catal suɓngooji walla Cour suprême ko laawɗini, ko ɓeɗo hen jeeyete e sunngoji 28 lewru décembre faandu so haaji jomiraɗo. To Angola, Luanda, ko ene tolno e hooreɓe leyɗele yonɓe no feewi, ko ɓeɗo henna tawodiri toon, kañum ene ardiɓe gouverneur uji, gouvernement uji, hakkunde Afrique, kam e Europe, ko ɓeɗo henna jooɗi toon, kewnede 80 chef d'État, woni hooreɓe leyɗele, e ardiɓe gouvernement ji, e ardiɓe pelle kewɗe hakkunde Afrique e Europe, ko ɓe luli toon to Luanda, laamorgo leydi Angola, ko hande gasata. Ngam ɓeydude ñoodde hakkunde ɗi continent, woni hakkunde Union africaine e Union européenne. Mbele kadi ɓeydude nden kay kisal, ɓe kaalti noon ko toɓɓe tati ɓurde mantinaade e leyɗele. Ɓe kaali ko jam, ɓe kaali ko faggundu, ɓe kaali ko ndenka, kono ɓe kaali e caɗele Soudan, ɓe kaali e caɗele RDC Congo, ɓe kaali e caɗele Sahel, Sahel noon ko Mali, Burkina, Niger. Ɓe kaali kadi caɗele Ukraine. Ɗe toɓɓe ɗe kaalama toon. Musidɓe tedduɓe, ko oɗo yiilo bango ko noon teskama to leydi Nigeria, gila yontere yawtunde ko biftali kewɗi. E duɗe jangirɗe Isa yankoɓe, e cuuɗi jangirɗi Isa yankoɓe, pelle jogitiiɗe kañumen ngayli ngabbe miruji maɓɓe, toɓɓi fetilaji, bifti sukaaɓe heewɓe, woni hen koye cuuɗi juulirɗi Isa yankoɓe bifta, woni hen mbawi ɗacciteede, woni hen ɓoccitima, woni hen ne keddi hande e juuɗe ɓe nanguɓe ɓe. Laamu ngu noon erima, kono kadi Pape Leo mo ganduɗa ko Vatican erima nde ɓen ɗaccitte ko ɓuri yawde e yaccade. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henna woni tan tonngol meftande actualité ji tan ɓurɗi hande o wonde e ɗemɗe médiaji ɗi kala. Banda men yewtere men carika, carika rendo, talata jawtuɗo en ngarino no fewi e wiide banda men, goppen wiide hunde wonata. Goppen wiide hunde wonata. Neɗɗo kala ko yiɗi wadde e gurdam makko, caggal diine makko salaki, wona hunde riwtunde aada nde ganduɗa ne nuskina mo, dokke mo duwaw e doole ɗacce o waɗa. Kadi neɗɗo kala ko yiɗi wadde, woto ndewne hen ɗemɗe mon, so wona duwaw. Sa waɗiri ni ɓuri fewde, sa wattiri ni, ɗum kori ma ya, ɗum tiiɗani, ɗum yanat, ɗum waɗan ni henna, ala fof ganduɗa e haydara. Yonti giwen e ɗin haalaji, garten e wallidde. Sa yi neɗɗo ne waɗa hunde, wallin mo so jawdi jogiɗa. Sa ala jawdi, wallin mo to bangge doole ma. Sa ala doole ma, wallin mo to bangge duwaw. Sa ala duwaw, muɓɓu hunuko ma jaha. La taqif ma laysa laka bihi ilmun. Ni Allah wima. Kala ka alna ɗum gandal e humpito, woto haal hen, woto tar hen. Kala ka alna ɗum gandal e humpito, woppu haalde hen. Golle jenane, ala hen humpito, ala hen gandal, ala hen haydara, woppu. Kala kalɗa fen. Tene haala ma ka yaha, wonta haala layka, taw ala fo ɗo ka ɓaari, ko ka pene mehe. Julɗo noon, kellifaɗo, moƴƴo jontaɗo, rentoto ɗum ɗon. Julɗo, kellifaɗo, moƴƴo, dewɗo e sunna Annabi sallam, mo Allah wi woto daro e ka alna ɗum gandal, woto haal ka alna ɗum humpito, rento woppu. Goppa ndentoɗa jiya koye kisal ma. Sa tawi neɗɗo ne waɗa hunde, hoto ñingmo hen, woto kirtinmo hen, wallinmo hen, sa wawa duwanomo, sa wawa mo ɓuhnu ko ma jaha bandam. Tinno wurdu ni. Woppu wiide yahata. Neɗɗo wona Europe. Fina subaka gooto watta surtinde lacciri ne yeeya, bone. Ya woni Europe aɗa adi ala ko cuuti tan lacciri. I, lacciri wona ñaamde. Holko lacciri e serte restaurant? Lacciri ko serte uddidde restaurant. Liggey ko liggey, ɓuri bonde ko ñaagaade, ɓuri bonde ko yeeyde hoore mum, ɓuri bonde ko jogaade téléphone mum, ene rewa les, walla min de hannde mi alaa haydara, janngo ko innde, janngo ko ɗum ɓuri hersinaade, ɓuri hersinaade fof ko ñaagaade. Junngo wonngo dow ɓuri junngo wonngo les. Kala nde nguurɗaa junngo les, ceerno, a waawaa wonde dimo, a alaa konngol. A waawaa jogo goonga, a waawaa jogo jaɓɓal, a waawaa jogo ndimaagu, a waawaa yonnaade, a waawaa faarnaade. Sabu ñaantoowo ma o, o ɓur ma faarnaade. Ko ñaantiɗaa yeeso makko ko fof, ene soofi, parce que kanko ñaantuma. Ko kaarɗaa ko fof, a waawaa faarnaade yeeso ñamminɗo makko ma, haade tullinɗaa, haade ma wi tut, a waawaa. Ko keewɗaa faaro ko fof, ko o ñammin ma haa mbiɗa tut, a waawaa heewde faaro e dow makko. So yiɗi noon kanko taw ko ɗehiiɗo walla ko poƴƴo walla ko coofɗo. Ko njooɗɗaa ko fof, a waawaa yodde yeeso ñaantoowo mo walla jonnoowo mo. Ko bannge goɗɗo kay perkata, kono wonaa kanko perkata. Ɗum noon, junngo wonngo dow ɓuri wonngo les, ni Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam wi, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni wi. Neɗɗo fof yo salo junngo mum wona les. So wonaa taw ronku, so wonaa taw ngaanuma ar, so wonaa taw a ronku ngaanuma ar. Ɗum noon, kirjinen yimɓe ɓe faade golle. Mo Allah rokki doole waawde ƴettude mbabba, yaha ladde ne teena ko suyɗi wona jontaaɗo. Kaari de yani. Iwa Europe ara ɗo heen so wonaa remde gese. Kono kaari, ɓe, o yanano ko maykini, ɓe ko maykiniɓe. Holko woni e maykinade remande galle mum? Holko mbete neɗɗo waawi, an kay a yii hannde ko wayno Paul Biya? Duuɓi 92 yarata. Ene laami leydi duuɓi 40 pawɗi. Haa hannde nan jokki yidde laamu. Ko yiɗi gollaade, golle ngasata. Gollaade ko golle. So yiɗi ngona Europe, ngona Amérique, ngarta mbaɗa jardin tokosel, aɗa yeeya nana. Nana mo jeeyata o 100 francs, 100 francs o, so rendi, ma ittu dokka miskino sooda warga e sukara yara. Ɗum alaa baraaji, alaa ngartam. Ko ngittata e poos ma ndokka ko, ma itte ngel ɗo lowel, mbatta rokkude poos ma o, o reena ma goɗɗum, lowel ngel reena miskino walla reena goɗɗum. Wonaa ni aduna o yarata, kono alaa. Sa arti, aɗa iwi leyɗeele goɗɗe tan, a soodi laana ma, a jolni caɓe aɗa awa tan, kaari diinaaki jam. Jogii terrasse mum, ne jogii étage mum, ne jogii oto muɗum, ne jogii rewɓe mum, sukaaɓe mum, nan tan maƴƴeɗam ndiyam ni awa. Ii, bandam. La ilaha illallah. Est-ce que al jahlu asaddu min al kufri? Majjere ɓuri bonde keefeeru. Woni haalaaji ko majjere. Won comportement ji ko majjere. Woni miijooji ko puyɗi ko majjere. Ɓamtata renndo. Sa yii renndo men wona renndo développement, kala ko njiɗɗa waɗde, wooda gittude ella. O wonani développement. En ngona développement, majorité rewɓe men ngona développement, sukaaɓe men ngona développement. Sa addi développement, yimɓe njiyata, sa noddi ɓe ngara ñaamde, so gasi ɓe njaha, ɓe mbi, "Ii, ko wino ko de wonani, holno wonirta on ñaami ko addano yo wone ko? Ko addano yo waɗire développement ko, en ñaami haa laaɓi." So en noddi, moni kala yo addor ñaamde mum, moni kala yo addu yarde mum, moni kala yo addu paas mum, moni kala yo addu walnde mum, moni kala yo addu njaram mum, moni kala yo ar arda e miijo mum. Kettoɗen sen ngayni, sen nafa en, mbaɗen heen jawɗeele men, njeñcinen, janngo sukaaɓe men naftoro. Kono so en noddaama, ngare yiyande nani, ngaren enen fof, pawɗen e dow joomum, ñaamen haa laaɓa, njaren, mbiyen kan dokka min paasuuji ko min kootiri. Sen koni ɓe min ñaami, min ngami, min ngayni. Ko fonnoo waɗeede heen yencino ko en ñaami. Wona ɗum yetti hay pelle meɗen. So en mbaɗi pelle, en noddi batu, ngitten heen haalis, ndefen, cuɗoɗen, ñaantoɗen, njonnen koye men, ngaynen, njehen, kees men wonta vide. Holnde puɗɗorɗen? Holnde puɗɗorɗen développement? Moni ara fof yo addu ñaamde mum, yo addu matlayel mum, yo addu sahrala mum, yo addu ndiyam mum. Ar anne addu miijo ma. Ndenndinen miijooji men. Seeɗa mo njogiɗen o keñɗen, njeñcinen mo. So baali cotten, so damɗi cotten, so gertoɗe mbatten, so liɗɗi neheten, so tawi ko weloji cotten, so motoji cotten, so restaurant, kala ko mbawɗen wadde hankkadi ni, enen kam ko en fuɗɗiɓe. Kono kay wona arde derguidde keesel ngel kay. En gona yimɓe développement en. Ken yimɓe yiɗɓe guttuli kewɗi, wutteji joɗɗi, ñantule, mantodiral, taw ala kala ko woni ɗo. Taw haydara ala ko woni ɗo, haydara, haydara en puɗɗaki. Huɓere terrasse ñametake, yaretake. Oto ñametake, yaretake, ñamete, yarete ko développement. Koko yencinta ko. Koko yencinta. Caggal gure men mbawana koye men hay haako mum. Haako ko ñamata ko, caggal en mbawana koye men. Ma haako iwra en dande maayo. Ko woɗɓe ngaran jeeya men haako. Haako 100 natti harde woni galleji. Tembele daña haako ko caɗele. Walla haako ara hay goto wocoyta. Wonta ko ma sodoye kadi jeere. Gesel nana, ndammu nana, waalo ari, waalo nana, gese men waalo nana, haako nan toon ha heewi. Kono hay goto addoyta haako, ko ma haako ara jeere njaha duggoyde, codora haako ngara, teni haako nan lo gese moɗon. Walla galle mon, so mbaɗi jardin dañon haako. 100 nde aɗa wawi hedde ndema e sabunde. 100 nde aɗa wawi hedde kosam sukaɓe ma. 100 aɗa wawi hedde e millet ma no fotiri kala. 100 aɗa wawi hedde e wone gueɗe goɗɗe. Par ce que so nde fawdiri, fawdiri suɓoy wona 1000. Kono noon, en gona yimɓe développement. En gona yimɓe yencinoɓe. Gila to banggue jawdi men darindi, ha e gese men, ha e gueɗe men fof, ko en ndewaɗen hen tan, ha ɗo mayiɗen fof, walla ha ɗo nderguirɗen fof, taw nema ala. Tene nema koye aduna, nema oɗo mo jeyata o, jawdi nema mum koye aduna. Laakara ko jobdi ma, ko moƴƴinoɗa e aduna he ko. Tinnoɗen e hirjinde yimɓe banda men. Ndewnaten hen, on jiiɗe balɗe to leydi Mali, ko temedde, temedde rewɓe e worɓe sukaɓe paaba e cuuɗi ɗi ɓe guddano, leegal Yirimajo e leegal gongal ne wiye, mi anda ko Sebani Kuro, mi anda ko e ɗen leeɗe tan, e Kalaban Kura. Taw ko ɓuren hewde ko Guinée Conakry naaɓe, ne hen Sierra Leone naaɓe, ne hen Libéria naaɓe, ne hen Gambie naaɓe, ene hen Guinée Bissau naaɓe, ne hen Sénégal naaɓe. Taw ko entreprise aji fenande, mamin ɗannin mon Europe, mbersa 120 000, sa ari guddiɗa e suudu, aɗa rokke mburiyal seeɗa, ene wiye kayitaji ma parani, lawol ma parani. En jii ko temedde, temedde boomiraɓe noon, ɗeɗo balɗe mbawi faabede. Waɗi hewɓe nanngaɓe, taw kadi gurtol ngol iwi ko Guinée, ha yetti toon, waɗi nanngaɓe Guinée, waɗi nanngaɓe to leydi Mali. Hecci hanki, en jii rewɓe e worɓe nanngaɓe Casamance, leydi Sénégal. Ɓe jeeyi 15 ɓiɗɗo debbo ittaɓe hakkunde Nigeria e Sierra Leone, ndewna Gambie, naati leydi Sénégal. Suka debbo fof yeeya ko 300 000, 60 000. So ɓe ngaddi sukaɓe ɓe punta ɗumen, so e nayi mon Sénégal, restaurant ji nan toon, golle nan toon, nanngam nan toon, ma gollo keɓa jobdi ma, keɓa salaire ma. So tawi a ari ha yettima noon, ɓe mbanma e suudu, ɓe ngadda goɗɗo mbima ko ɓe nawanma liggoyo. Ɓen so nayim ɓuuri hewde ko Nigéria naaɓe, so ɓe nayim ɓe gudduma e cuuɗi, ɓe mbattuma jeerigel terɗe. So ɓe mbatta arde ne joɓa ne jeeha e ma. Ala mbaɗa wullitade. Fali force. To gonɗa ɗo ka uddaɗo. Ɓen ngara ne jeeha e ma ne joɓa. Haalis o ko kamɓe kestoto. Haɓe jeeyma, haɓe keɓa kaalis ha heewa, ɓe ɗaccuma tawa wowi ɗum hankadi ni, jaha anin wonta meccal ma. Mbatta anin yaɗa aɗa wiya sukaɓe rewɓe worɓe, aɗa yeeya ɗumen. Ko o business woni nanngaɗo to Casamance ɗe balɗe. Sukaɓe rewɓe hewɓe hande nde tawno ne jiɗi dañde, ne jiɗi wiide ne mballa yummumen, ne mballa bamumen, ne mballa banumen worɓe, jaha ha naata e ɗiɗo région ngaji taw ɓe ganda. Ɓe naata ɗi réseau ji taw ɓe ganda. Réseau o noon, ɓe belnete. Début ama hokkude ma haalis. Ɓe belnuma, ɓe pewnanma. Kadi ɓe keewi rewde ko e neɗɗo mo ngannduɗaa. Sabu nan Ginenaaɓe leptiiɓe to Mali to. Heewɓe heen seettiiɓe ɓe mbii ko sehilaaɓe mumen kaalan ɗumen. Te ɓe mbii dañii heen jam. Neɗɗo so wiima dañii jam, tan anndi cikkata ka mbiyata ka dañii heen jam. Taw ko ɓe business gooto. So a werti haalis o, kamɓe peccata. So a yehii toon, nguddiɗaa. So yaha ɓoyra he wareede walla njeeyɗaa, ngonta goɗɗum. Bannda men, ndeentuɗe ɗiɗo laylayti. Ñande nden ko suka debbo gooto naamndii kam. Min de won laylaytol ngol jokkondirmi ɗo, ɓe mbiya mba waɗande mi visa. Kono ko mami ara nokku biyeteeɗo Thiès. Mbimi woto yah. Sa felti yaade, ƴeew sagataaɓe ɗiɗo, taw ko mawne en e miñi en, ɗoftuma. Nde noddi ɓe wi mami ardu noon e mawniraaɓe am ɗiɗo, ɓe ñifi téléphone ngaji men, celi notaade mo. Haa ɗo nottaaki mo. Te so yehin tan o dañi bone. So yettiima, ɓe naatna mo business uji goɗɗi, ɓe mbahlita hoore nde, ɓe kolla mo goonga fenaande, o naata, o dañi bone. Sukaaɓe rewɓe hannde heewɓe mbattaama objet ji yeewɓe koye mumen, taw koye sifa kuutorɗe. Joom yaha nder, hankadi ko gacce, wawa haal, walla hankadi yaha ɓooy, watta heɓde haalis. Anndi sa watti heɓde haalis, hay so ko drogue walla sangara, sa watti heɓde kaalis mum tan hankadi so ɓooyi, a wattat naatde heen. So ɓooyi mbatta aɗa yooɗa, aɗa wawana hoore ma, aɗa soodana hoore ma, aɗa ɓeydo yaade haa keɓa nder daña bone. Ko ceŋdi, ndi ceŋdi hannde ɗi heewi bannda men ndentoɗe sukaaɓe. Kettoɗe ko kaalami ko ndentoɗe bannda men. Ndentoɗe funtoɓe hannde ne keewi. Sukaaɓe heewɓe hannde mbaraama mbeddaama e maaje. Sukaaɓe heewɓe hannde koynaama. Sukaaɓe heewɓe hannde ndafaama. Sukaaɓe heewɓe hannde naate woni geɗe njalti, nana muga ndonki haalde. Woni heen nana muti nder, ene kuutore jamma ñalawma, worɓe ene ngara ne njaha e dow ma, ne ŋabba e ma, ka ɓiɗɗo debbo. Gila subaka haa pecce jamma. Fodde worɓe 20 ŋabba e dow ma. Taw ngannda sa resanooma, hay so gorko ma fawi junngo mum e ma calɗa. Hannde worɓe 20, 30 gorko ne yaha e dow maɗa. Alaa ko mbaawɗa heen. Ndeentoɗe jokkondire. Réseaux sociaux, ndeentoɗe woni jokkondire. Aɓena e TikTok he, aɓena e WhatsApp uji he, aɓena e Facebook aji he, aɓena e Instagram, aɓena e Telegram, aɓena jeese ma, aɓena ñaamo ma, aɓena nano ma, aɓena dow hoore ma, aɓena dow noppi ma, sabu ko haalis woni yaani e ma, ko haalis woni yeene ma, ko haalis woni hankadin totem ma. Ɓaydi ko haalis tan woni e ɓernde ma. Njiɗɗa tan ko haalis, njiɗɗa ko yodde, njiɗɗa ko téléphone, njiɗɗa ko crédit, njiɗɗa ko internet, njiɗɗa tan ko ceenuji e cakkaji, ko kamɓe ngoni yeeso ma. Sa moɓɓiti gite tan koye maɓɓe kawrata. Ko ɓe fenooɓe, anne ka ɗaminiiɗo. So ndenkodiri tan, a denkoto. Ɓe ɓenna ɓe njaha, sabu ɓe pinani aduna o. Aan a finanaani taw aduna o. Walla ɓe naatnuma haa nder, aan ene ngontaa ɓe, mbatta waɗude réseau ma goɗɗo. Njahaɗa addoya sukaaɓe rewɓe, aɗa yeeya ɗumen. Hannde ni ɗaccu ko sukaaɓe worɓe mbatti yeeyeede. Hannde sukaaɓe rewɓe heewɓe hannde ngonti goor jigéen en, wonde mbatti gorkat en. Sukaaɓe rewɓe worɓe heewɓe hannde nan ɗo henna, ene kuutoree oɗon fannu. On njii oɗo heen to Mbakke to. Hanki o dari e yeeso tribunal. Omo yaara duuɓi 30 ko fawi walla 4. Ko kanko waɗi viol cukalel almudel ngel duuɓi 13. O funti ɗum. O wi ko ɓiyi ko, o nawi ɗum e nokku gooto. Omo jogii produit ji makko. O waɗi ngel ɗon, o wondi ngel haa o tampi, haa o welti. Nde haala ka yalti, o yeddi. Nde enquêteurɓe njehi nokku o, tawi toon morsooje sarbetaaji ene momtira tuundi makko. Ɓe tawi toon likkitaaji, ɗi likkitaaji ɗi ngannduɗaa ko gorko e gorko kuutorto so tawi ne njettondira. Bannda men, pindinen koye men. Ɗeɗo jewte ɗe ɓuri wonde e renndo men. Sabu ken jibinɓe, ɓiɓɓe men ngala mecce, ngala gannde, ene njiɗi dañde. Ɓiɓɓe men ngala mecce, ngala gannde, ene njiɗi dañde. Te ɓe koɗi koye réseaux sociaux o. Ɓiɓɓe men ngala mecce, ngala gannde, aɓe njiɗi dañde, aɓe njiɗi yodde, aɓe njiɗi posuji ɗi mbaɗa haalis, aɓe njiɗi ñaantaade, aɓe njiɗi wiyeede ko ɓe yontaaɓe. Donc, ɗum noon ɓaydi ɓe ngala, ɓe koɗi koye réseaux sociaux, ɓen ne koɗi koye réseaux sociaux, ko ɓe fottitooɓe tan. Ko fulɓe mbiyata ko koyngal e leydi, mboddi e leydi fotta tan. Ɓayde kamɓe ɓe koɗi koye réseaux sociaux, ko ɓe yinnaaɓe, ɓe toon ko tuufi ɓe réseaux sociaux, ɓe potta tan. So ɓe potti tan wooda dullinaɗo. So woodi dullinaɗo tan, a tinat, mi tinat, goɗɗo tinat. Ndentoɗen banda men, ndentoɗen sukaɓe men. Yo jewte ɓuri hewde lay laytere nde hen feewi. Ndentoɗen yimɓe ɓe. Yo Allah won ballo. Alhamdulillah, onon banda men finoɓe to leydi Gabon. Ndentoɗon no moƴƴi. Laamu leydi ndi, ɓe jaltini décret mo ganduɗa, aɓe jamiri police, gendarmerie, kala dadiyanke so wona taw ko garde républicaine. Maɓe gummin contrôle gulngol jaw e nder leydi ndi. Contrôle ngol ko woni ko rende leydi maɓɓe. Ɓe ndenirta leydi maɓɓe noon, kala mo ala kayit so ɓe nangi ɓe nawta ɗum. Kala mo ala carte séjour, walla jogiiɗo carte séjour mo yahata haaju mum, walla jogiiɗo carte séjour mo ngannduɗaa faltaaki ɗo wonata, mo rentaaki, sa renaki so ɓe nanngima tan a tampat. Ɗum noon eɗen nganndi sahaa jikkuuji men. Sa ala carte séjour, raɓɓiɗin koyngal ma. Raɓɓiɗin koyngal ma, ndaɓɓiɗina ɗemngal ma. Sa nanngama, woti a nodda bande en. Sa noddi bande en, haalis am ɓe ngasa ha laaɓa tawa ɗaccetaake. Sa nanngama, wadde débrouillé an tan. Par ce que ɓe wi kuma ɓe nangi fof ko ɓe nawtoɓe ɗum. Ko heewi noon ko an kuppata billet ma nawta hoore ma. Kono kala mo dokkuɗa to numéro mum téléphone, ganda lepti ɗum, eɗen gandi leydi ndi no feewi. So ɓe gandi a jogui bandiraɓe wawɓe wadde cotisé haalis yalta, ɓen tampat tampinaɓe. Ɗum noon raɓɓiɗini koyngal ma, bandam a mo ala kayitaji o. Ɓe mbi koɓe ndena leydi maɓɓe. Aɓe mbaɗa sécurité leydi maɓɓe. Sécurité leydi noon nangete komo ala kayitaji. So ɓe nangima newnu. Hay so jogui kayit newnu, saka noon sa ala kayit. Ñaago yaafuya, so won ko jogiɗa dokka law ceerta e maɓɓe, so ala ko jogiɗa ndeeƴa. Teni ko contrôle ngol, ngol ala ɗo ngol haaɗi. Ko contrôle ngol ganduɗa ɓe mbi koɓe waɗoɓe ɗum e kala saaha. Ɗum noon yo Allah reen. Sa liggeyma, liggey ma hoot galle ma. Rento wonde suspect. Rento wonde ɗum. Woto hollu jamragal, woto hollu ƴaggende hay so jogui kayitaji ma. Kala ko neware rokkani, ƴaggende rokkata. So wona taw ka kewɗo doole, ka laamiɗo. Aɗa andi firlaji fof nana cawndi ma. Sa yi o watta no waɗete fali force. Ɗum bisi, kono sa yettaki toon, newnu ɓennaje habbulol maɗa. Wona e couleur reedu jeeya, jeeya koye jamragal. Caggal ɗum, eɗen kewa ɗo hen ɓatakuji kewɗi. Ɓiɓɓe hewɓe yaaɓe ne majji, ne majjiri jinnaɓe mumen. Ha tenti noon jinnaɓe rewɓe ɓe, aɓe jokkodira e men no feewi. Ɓe natti ñaam, ɓe natti yar, ɓe natti ɗaano. Miijoji maɓɓe fof koori koye ɓikkon maɓɓe goram. Woni hen ko banu men rewɓe. Taw ko lallitiɓe, laabtunoɓe, waɗanoɓe commerce hakkunde Mauritanie e Sénégal. Majji hande ken tolno e duuɓi tati jeehi. So piiɓe koye maaje Espagne jeehi keddi hen, wallahu a'lamu. So tawi won to ɓe nanga, ko Allah andi. So tawi koɓe maayɓe, Allah andi. So tawi koɓe yettiɓe, aɓe ndunki aɗa ɗo ɓe ngoni, Allah andi. Kono hande duuɓi ɗi keewi. Woni hen kolliti en ko mbayri nande ɓiɓɓe mumen ngoni duuɓi 10 gila ɓe jeehi. Woni hen kolliti duuɓi 4 nanani e joomumen haydara. Woni hen kolliti duuɓi 7. Woni hen kolliti ko duuɓi 6. Woni hen kolliti ko duuɓi 12. Woni hen kolliti ko duuɓi 15. Woni hen kolliti ko duuɓi 2. Woni hen kolliti ko hitande. Ɓeɗo fof ko yaaɓe, andaka to jeehi banda men. Nana laawol feeñi tan, jomum ko liggino ha woodi ko dañi, fiyo e ndiyam yaha. Ñande kala ɗo nana laaɗe njuwi, heewɓe maayi. Woni hen yumiraɓe ne miijo mbele min maayɓe ɓe, ubbaaɓe, ngandaka ɓe, gorana sukaɓe mum ko hen jeeya. Heewɓe ne mbiya en ni en. Ha tenti noon debbo gooto. Kala nde o fini waɗa kam audio o waya haw tampa. O wi holɗum? O wi inde nde jogimi nde, ko ndi inde ɓiyi ko jogii. So mboɗo haala, ko ɓiyi ko arata heen. Mo horsinimi tan, kono noon o seerata e woyde jamma ñala. Mi haali, mi tampi. Woni heen jogii ko bajjo gooto, jehi ngam ɗaɓɓoyde jawdi aduna, haa ɗo njiyaaka, haa ɗo nanaaka, haa ɗo anndaaka to woni. Aan noon, banndam luttuɗo o, ɗo mbaawɗa luttude fof, ɗo mbaawɗa wonde fof, saɗa heɗi daandam, hannde hay gooto majjata. Hannde hay gooto majjata so wonaa belaaɗo. So a foti hoore ma, a fiya gurbaaji he, a haali innde ma, a haali ɗo njeyɗa, haali innde yumma, a haali innde bamma, nde wona seconde gooto a yiiti bannde en. Tinno arte bannde en, arte yumma, arte miñi en, arte mawne en. Ɓe njowto. Ɓe njowto. Ay so maayi, a yowtiima. A nani, a anndi maayi. Holmo maayiretaake, holmo maayiraaka, holmo maayata? So a nani anndi maayi, maayi, minen kay maayi, min njii maayi, min ngubbi, gasi, gasi, a yowtiima, maayi. Way kono neɗɗo ma maaya bannge goɗɗo ni, ɓiye, walla yumma, walla bamma, walla bawɗo ndi fof maaya. Taw wona e wuro mon o maayi, o maayi ko banngeeji goɗɗi. Ɗon ɗo en njiimaani e gooski makko, walla en keɓaani gooski, walla en mbiraani mo taw en poftaani. Ñande fof en ngoyat, ñande fof en cunoto, ñande fof en kinki ƴinto. Kono kala ñande keɓɗen gooski ki, walla o wira gasi, way kono ñiire Muusa ndi iwi haa laaɓi. Hankadi en nganndi he o mon ɗo leli. En nganndi hankadi o naati leydi, ɓerɗe men deeƴi. Kono ma a annda to woni, a annda koko naati leydi, a annda koko liɗɗi koko ñaami, a annda fof ɗo woni, a annda wonɗo nanngaade udda, a annda wonɗo huutorte, a annda wonɗo watta hankadi jiyaa ɗum huutore e doole, a annda fof ɗo woni, ɓernde ma ko yowiinde. Allah noon anndi kala ko yaano artaani, yo Allah artir to ne wuuri ne selli. Ko maayi ko kadi yo Allah feññin, annde sene maayi ɓe pofto. Ko yehi majji ko, so tawi koko maayi yo Allah feññin, annde koko maayi yimɓe pofto. So tawi ne wuuri yo Allah feññin, taw ne hisi ne selli, arta e juuɗe jinnaaɓe mum e koreeji mum, ya rabbal alamin. Ɗanle ɗe muusi bannda men. Jonde muusi, yaadu muusi. Kadi saha o ko saha muusɗo hannde o. Saha o ko saha muusɗo ɗo njiyata neɗɗo fina joom galle ala hay 20 e poos muɗum. Fellita jabrude Allah, sabu ala no waawi waɗde, waawa wujjoyde, waawa fenoyde, waawa waɗde goɗɗum, waawi ñaagaade, kono hankadi watti hay hersude ñaagaade, sabu holɗum? Hay ñaageteeɓe ko tampuɓe. Mo ñaagorɗa ñande kala o, hankadi a natti waawde ñaagaade mo, kanko ne ko tampuɗo. Ɗum noon yo Allah won ballo. Yo Allah reen suura hisna. Ɗum no waawi ittude ɗum tan koko mbimi ko, duttoɗen e développement. Eɗen jogii leydi, eɗen jogii ndiyam, eɗen jogii naange, eɗen jogii sagataaɓe, ƴeewen pelle men moƴƴe, mbaawanen koye men kam to bannge ko ñaametee ko. Ko heddi ko ñaaltinɗen, so a dañi ko ñaamɗa e ko njarɗa tan, heddi fof ko ñaaltindaade. Yo Allah won ballo ya rabbal alamin. Ɓe yaaɓe ɓe ngartaani, yo Allah hollit. Ɓe yaaɓe ɓe ngartaani, yo Allah hollit taw ne wuuri ne selli. Ko maayi ko kadi yo Allah feññin, annde maayi. Sukaaɓe ndeentoɗe ɗi laylayti renndo. Won wonɓe heen hannde ko fuuntooɓe. Sukaaɓe rewɓe heewɓe hannde fuuntaama, nana luwa e cuuɗi, ene njeeya koye men e waawnere. Woni heen jawɗeele men teetta, alaa ko mbaawi heen. Woni heen puunta, en njii ñannden baraaɗo toon to leydi Gana ko suka Senegaal naajo, mbiino ne ƴeewoya jokkondiral faade leydi Maroc, fuunta naati e fuuntooɓe yehi wara. Ndeentoɗen bannda men, yo Allah won ballo. Gila e leydi ma haa e wuro ma, hay mawne hannde mo njiɗɗa yumma e baaba, wonɗo wiyata nannuma reento. Hay miñe mo njiɗɗa yumma e baaba, wonɗo wiyata nannuma reento. Hannde kala ɗo aɗa naata miicco no feewi, yaaru seesa, ƴeew yimɓe ɓurɗa hoolaade, ɗaɓɓu men conseil e wasiya. So buuɗalirme nde feri feeñi, fenjay ɓataake, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.